keɗo kadi ko jaabimi ko mi salminima mi salmitanma dendagal bandiraɓe fof bisimilla keɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno ahmad tidiani mo kahayɗi a salminama a juurama ko musidɗo ma o wona musiba ma mi rew abdourahmane soumare to horndolde mi salmini galle ma namda mbaɗɗune darsuji ɗi mbaɗɗune famminde julɓe ɓe yo Allah yetton moƴƴere ɓe jahine bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam ɗum ɓooy famminde julɓe ɓe kon pamminiɓe kadi yo Allah hokkuɓe naftorade kadi nande e gollude jahine bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam mbiɗa jogui namdal noon namdal ngal ko ni wayi Allah haalino kala ko tagi ene waɗi dewle e gurol kala ko tagi waɗi dewle gorol mbeɗa namdi farara sene waɗi dewle gorol farara sene waɗi dewle e gorol walla ala ɗon ko saggaram nde kettoyɗa fof on saaha mbatta kam audio jeyen mi salmini mi juurimama kala ko hen ko fewani mi ñagui yafuya hada assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh alaji abdourahmane soumare to horndolde mi nani namdal maɗa mi yi audio ma mi heeɗima audio maɗa e ko namɗa ko mbiɗa aɗa namdomi namdal kala ko Allah tagi ene waɗi dewel e gorel mbiɗa kala ko Allah tagi ene waɗi dewel e gorel beele aɗa namdi kam fatata ene waɗi dewel e gorel fatata ko ñamete ko guddas mbiɗa aɗa namdi kam ɗum beele ene waɗi dewel e gorel mi noddino mo e téléphone jaabimami mi watta audio no battirɗa ni bandiraɓe keɗoyama kañumen kadi ma dañ hen gandal so kiɗimama no namdiriɗa ni dañen kadi gandal minne kadi mi jawbuma kadi wasata kadi ko nafi mbiɗa o min kulli cheyin halaqna zawjayni aɗa namdi beele fatata en waɗi dewle gotel mi jawbuma e jabol ngol namdiɗa ngol mbiɗa o min kulli cheyin halaqna zawjayni Allah wi ni Allah ko wi ko iwata kono o haali koye deftere Allah jippinade annabi sallllahu alayhi wa sallam o adi deftere nde jippade nde o tawi ko tagatno o waɗi ko waɗanno min kulli cheyin halaqna zawjayni fuɗɗorta taw to tagore Allah to malayika ala debbo e gorko battuɗo hakkille ma no moƴƴi an e bande en fof batteɗo hakkillaji moɗon moƴƴi soɗon namno gandon no namdirɗon gandon ko namnotoɗon ko namde ko woni foti hewde an abdourahmane no potirɗa ni namnoɗa ko beele fatata ene waɗi dewle gorel wa min kulli cheyin halaqna zawjayni malayika e teddude ala debbo e gorko taw defteral nde jippina koye annabi sallah sallam ko annabi sallah sallam koyemi haalna ko ummata muɗum haɗe ko yimɓe kalde Allah kay ko wi ko ene woodi tamaroɓe en jogui debbo e gorko ko leɗɗe ɗo ki gori ene woodi e goɗɗe fof nan ɗon ene woodi ko jogui debbo e gorko malayikaji noon kañumen ngala debbo e gorko an noon fatata mo mbiɗa o mi anda fatata mo mbiɗa o mi anda namdalaɓe jabulema ko ni fatata mo mbiɗa o kadi wona kaɗa rewra Allah walla kaɗa ɓeydoro andude Allah ala mi anda jafoɗa assalamu aleykum nanema waɗi fayida no fewi a jarama ni tigui watte waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh on bandiraɓe on keeɗima jabulaɓe makko e ɓeydade hande laɓɓinandemo tan wona ko neɗɗo yi foof humpito gandal muɗum saabu ñuuñu e mbuubu meeɗani serde yimɓe an abdourahmane sa wiyama ya jaggu buuɓi ɗiɗi ndewu e nguru o anda sa wiyama ya jaggu ñuuƴi ɗiɗi ndewu e nguru o anda wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh no gandirɗa fatiha ni ko noon gandirɗa ñuuñu
no nganndirɗaa mbuɗɗas ni ko noon nganndirɗaa mbuubu walla ɓowngu alaa hen fof ko mbawɗaa seerlude demel e gorel. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته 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 ورحمة الله تعالى